Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mun e yettode mun caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen hande tigui ha mbawɗen tigui tawede oɗo ñalawma ko noon kadi jetteten jinnaɓe men jetten seramɓe men jetten hilifaɓe men diine yewtere mon pinal hanki e hande nde Tidianetou Sara waɗan toon debbo mo horndolde Sara Niang paliɓe e Boubou Diéry heɗorago e molarago hersi Allah yiyedeɓe holto yewtere nde yeehi hande yewtere nde on holɗo yeehi hande yewtere nde yeehi wuuro cosaan yewtere nde yeehi wuuro ganni yewtere nde yeehi wuuro subalɓe so wiyama wuuro cosaan wiyama wuuro ganni oɗon gandi tuggi ngawle haƴalla ko guuri subalɓe tigui deggutirɗon to fate dande maayo oɗon gandi wuuro wiyetego Walalde ngo gon heedani hen caggal hande noon gonɗen ko Walalde so wiyama Walalde mi wiya ko wuuro Sali Diaw ko ɗon tigui hande sagoji ɗi dendi ko ɗon gonɗen hande en joɗima hande en joddima e worɓe subalɓe machallah yontaɓeɓe eɗen jodde munen hande en joddima e bandiraɓe Walalde foof sababu men gargol men e Walalde ko Moussa Sow gorko mo Walalde kono la budda ala sen gaare ha Walalde en tant que eɗen jogui yewtere men pinal hanke hande tigui tigui ko ma jaltinen ɗo e Walalde jodde ɗen e bandiraɓe jewtuden unen ɗum tagui en hande joddade oɗo gorko cuballo baɗowo ko weeli cukalel keccel laaɓa juuɗe ñamdu wele mawɓe mo Allah hokki hande pehan e o saaha hande jamanu mo jarteno on tigui woni mo joddiɗen ɗo eno woni Oumar Dieye noon Ibrahima Dieye woni Ibrahima Dieye tigui oɗon nanamo oɗon goti yidamo hay goto wiyatama so wiyama Ibrahima Dieye hay goto wiyata hol gonɗo Ibrahima Dieye ko on tigui hande dañɗen joddade ɗo e Walalde ɗum noon Ibrahima Dieye min calmini min juurimama daba mi yero samba sawo dewo lamin samba dewo lamin sago dewo lamin sago mo teku mbañu sago mo manti mbañu yuwayena ko dabo yero samba alimamour shargan wo garaban jamilan wasimalan fulnange hirnange rewe worgo ngudani ɗon mayo heɗino Demba Jeey ngari siwre wasuwere tulelel jeer tungani wañoɓe siwre gelloje ngari balle Walalde salluɓe sampirano gorkali paari caski nagge fala jeemayo Allah reni yerima tan yerimayo ko annoditanum Demba Jeey umme maɓe mabane Pindi TV Allah reni yo telam keɗoɗon yerimayo foɗuŋuñi bandum jaabima on gare balle Walalde salluɓe sampirano gorkali paade caski nagge fala jeemayo ɗoɗerimi Moussa Ruwan jeemayo Kalidou yerimayo Hammadi Sar umme maɓe mabene Moussa Ruwan jeemayo Kalidou ɗon heri muley Oumar Abdoulaye jeemayo Kalidou yercum biram demani kumbali Moussa me baare on gare balle Walalde salluɓe sampirano gorkali paare caski nagge falo jeemayo umme maɓe mabene debbo mo horndolde ɓuuru Boubou pali bayi Boubou jeewo heɗorango e malorango sella yiwedeɓe gando mayo jaggi mayo wuuro duballeje hamdallahi mbere majjira yaro gandolel yero samba o yeehi baytillane haram ɗon henimi karjaramade Abou Samba Demba Boubou Diéry musidɓe Demba Jeey debbo horndolde wuuro Boubou pali bayi Boubou jeewo heɗorango e molorango en jimi gando mayo mine komi gando mayo Ali skay ko noon tigui e cukalel keccel laaɓa juuɗe ñamdu wele mawɓe on nani dande makko dendagal ɓiɗɗo cuballo kala ɗo wawi wonde so nani dande makko pekan ene welto hen no fewi ɗum noon min beltima ha ala ko ɗon wawi hadde kadi min beltima kadi ganduɗa joɗade min e maayo fongo e fongo min jooɗo kadi ganduɗa e laana min kuccita e ganduɗa daroɓe Ayaw Pindi TV hano hannirta ni hamin jimana ɗumen pehan ɗum hande ko fartange mawɗo min dañi ɗo e Walalde ɗum noon min calminima min juurimama aɗa wawi haalande min hol gonɗo Ibrahima Dieye woni tanum Demba Dieye kadi joɗiɗo ɗo e balle Walalde salluɓe sampirano gorkali paare caski nagge fala jeemayo tigui rigui Ibrahima Dieye sa wi Ibrahima Dieye bandiraɓeɓe foof ene gandi hol Ibrahima Dieye on woni hande mo joddiɗa ɗo ndeysan
nde tawno en ɓooyi heɗade télé ɗe en ɓooyi kadi nande télé ɗe kono noon kala ko ala sababu kadi moƴƴani ko adi fof yettere Allah kadi en jetti sababu hono monsieur le maire on woni Moussa Oumar Sow jeeɗo sababu garangal mon ɗo e balle walade Salou Sambiran Gorka Ali Paari caskinagge fala jeemaɓe kadi en jetti Allah en jetti mawnam kadi sehilam on woni Salli Diaw ndeysan ko kañum jeeyi sababu kadi ha mbawɗen huccodirde hande e Pindi TV tigui rigui e huccodirde kadi e rendo ngo ɗum noon sikki ala weltare wodini en Ibrahima Jeeyi hakkude mum e Pindi TV ko ɗo e balle walalde woni ɗum noon on woni joddiɗo e mon ɗo eno ko noon tigi Ibrahima Jeeyi ganduɗa ko so yimi pehan koko hani waɗi gati eɗen nana hay sen porani eɗen nana wiye pehan ko jeeyɓe jeeyi pekan ɗum ko gonga malla wona gonga Ibrahima Seydi Sar sikkam haali hoore mum nde tawno so wiyama jeeyɓe tan ko jeyde nde addi wiyede jeeyɓe nde ko mbiɗa ho eyyi par ce que jeeyɓe kañumen jeeyi pekan pekan kala ɗo wawi wadde e dunde baba Adama he ndeysan e gurdam babam yalla ɓuɓamno to woni nde tawno ɓiɗɗo jeeyo ene jogui hen gandanɗa hoore ma ko jeeyi holko woni holko jeeyi kala ɗo pekan waɗi e diwan o hayso noon ɓiɗɗo jeeyo yimani foɓɓani amani omo jogui hen gueɗal ha timmi ɓiɗɗo jeeyo nde tawno no rokkira kadi ko teddugal ko hunde mawde ɗum tagui kala ɗo pekan waɗi e dunde baba Adama heede ɗo mbiyatmami surtout noon hande jamma o pekan ene waɗa ɗo e walalde eyyi ɗum noon enen jeeyɓe emin jogui hen gueɗal emin jogui hen hattan emin jogui hen baawal ko adi fof ɗum ɗon kadi ko gueɗal ɗum ɗon kadi ko teddugal kadi ko heddi ha heewi nani hen nde tawno aɗa nana eɓen mbiya ngaari ko minen tan jeeynoro wona aɗa nana ɗum kam Ibrahima ko ɗon tigui jinmi gartana kam bandiraɓe yeɓeɓe Ayaw Pindi TV foof ene kettimin no fewi kadi ene beela kadi ko baddaten ko an kam holno jeyriɗon noro o foof woro yerimayo mbere haalama komin jeeye noro ko de ko heddoro ko e sikkam ha sa totta mbiyata ka yiiɗa nde tawno a jaɓat tan gara ndenda e amen min dokkumon hen nde tawno jaltaɓe wonko jeeyi hen eyyi kadi huttoɓe ɓe wonko jeeyi hen a nani ɗo yimoɓe ɓe kalata ɓe mbima so noro hirsama serdama keeci ko gueɗal jeeyɓe laaci ko gueɗal jeeyɓe ɗemɗe ko gueɗal denɗiraɓe tektekole jombago e birlo yurloɗe ko huttoɓe ɗum noon e sikki ala kaali ko hedde nguy batte heddake nguy kono an Ibrahima Jeeyi mi nani ganduɗa waddunaɓe ne mbiye onon jeeyɓeɓe ganduɗa kon awluɓe subalɓe tan so noro warama tan on jimal noro ha kefton noro fof ɗum ko gonga mala wona gonga aɗa andi ko addi gawlagu ngu tan ko jimri ndi kono wona sababude emin ndewe mabɓe emin gulla walla emin luuka eyyi nde tawno ko gueɗal ɗum tagui subalɓe wonko kerorto ɓiɗɗo cubballo fof parnortoɗo ko jeeyi ko woni pekan kadi kala ɓiɗɗo cubballo ɗo wawi fof faggade gawlo mum jimono ɗum ha welto e sikkam ko jeeyo tan woni gawlo mum gawlagu ngu noon wona mbeɗe nde pinɗa fof a ɓornima wutte ma joɗɗo mi ɓornima wuttam joɗɗo mi rewe ma de mbeɗa wulla ala ko gueɗal sababude eko watte ko enen ndendi ɗum nde tawno ko cakkude ñiklata defowo cakkude ndi noon woni noon minen nde tawno cubballo wonko weltorto ay ɗo joɗɗen koye laana sa hocciɗo sakiraji ma a fawe laana aɗa wertoya nde tawno wonko welata ma wonko jiɗata heɗade holko jiɗata heɗade nde tawno pullo so hocci sawru mum fawi hen bidon mum yiɗi tan heɗade ko fantan cubballo noon so joole laana fawi hen sakiraji mum holko yiɗata heɗade wona pekan eyyi ɗum noon ɗum woni noon cakkude ñiklata defo ɗum addi gawlagu ngu ko noon tigui Ibrahima Jeeyi ɗum ɗon o artanen kadi e dande pekan bandiraɓe ne kadi dabam yero samba dewo lamin sago ma teku mbañu sago mantu mbañu yuwene ko dabo yero samba
Ali Mamoudou ume mabane Pindi TV ɗon erimi Dawuda Dia on wonno pullo tan pullo ardonayne kuna wattima e beede a uddiri teleji hiiri o pullam keɗoɗa maayo ume maɓe yo mabane gorko mo wendi boose yaaɓe alareni pullam keɗoɗa maayo yimol ma ɗo ko tanum Demba Jeeyi ngari balle walalde salluɓe sampirana gorkali paari caski nagge falo jeemayo ngari siwre basuwere tungulelel jeeri tungani wañoɓe siwre gelloje ɗon min abano e jaabi Demba Jeeyi kibbiga cariki mamaji wona giyel kono gande ko bawɗi Allah ɗon siwre basuwere waɗani dogo e jeejengo en ngare e samana dande maayo jubalele jeere ne sela bay lebu Demba Sanga modi baraji koyɗe ole nammadi jombolu mbel Samba wullani mere jombolu mbel wullani awoɓe jombolu mbel wullani sippoɓe jombolu mbel wullere way Samba e wodi boye leydi gulale gawe cilude cayale Allah yo samimi mayo mamim jirile mayo hande mi ali janjali erjimi gando mayo min komi gando mayo ali kono noon tigi Ibrahima Jeeyi sa yimi gande maayo ko ɗo tigi e walalde pekande ganduɗa e hakkude maayo hamin lombe hakkude laale subalɓe ɓe enen gawƴa laade ɗe ne jakana garta hamin keddi hakkude Mauritanie e Sénégal oɗon coyno paale makka ɗe ha no haaliti ni hamin kuccite Sally Diaw gorko mo walalde machallah baɗɗo gonɗo sababu tigi jonda men ɗo ɗum noon ko ɗon tigi calminanmi Kadiatou Amadou Abou Jeeyi Kadiatou Jeeyi mawnam toon to Canada mi salminima mi juurimama beele sikki kadi sa heeɗima dande Ibrahima Jeeyi aɗa joga hen bellamma no feewi par ce que wona hande ko guila hanki tigui aɗa haalannomo haala makko ɗum noon en dañi fartangue tigui joddade makko ɗo tigui e walalde ganduɗa ko wuuro subalɓe walalde ko wuuro teddugal walalde ko wuuro diine l'islam machallah so dañi fartangue enen Pindi TV arde ɗo tigui wadde jewte baɗɗe fayida ɗum noon en jetti sababu mo yettani Allah kala yettata sababu en jetti Moussa Oumar Sow baɗɗo en tigui déplacement Pindi TV ha dañi arde ɗo gam haalde culture walalde sikki ala sen gari ɗo e walalde tigui koma jettoɗen maayo gari yewtere men nde jewten nde ko pinal hanki e hande pinal meɗen hanki eɗen gandi maayo men ne jeeya hen pinal men hanki eɗen gandi pehan ganduɗa ko pinal men pehan komo hanki men pehan hiddata pehan majjata pehan mayata par ce que oɗon gandi kala dande ganduɗa wertade ene yiiɗi yadude e guitare ene yiiɗi yadude e hoddu mais pehan tan dañi toƴƴa yaadane hoddu yaadane guitare kono kala nanɗo ɗum tigui ne welto ɗum ko pekan ko Allah hokki pekan ngal ɗon gueɗal ɗum noon sen kuccidire worɓe subalɓe ne jimanen pekan eɗen belto hen no fewi haala min ko woni jaltaɓe walalde ɗo e walalde jaltaɓe walalde nde tawno sa haali haala jaltaɓe ko kañum rendi ko rendi ɗo ko foof nde tawno wuuro foof ngo garɗa wuuro wango cubalagu kadi men jaltinɗon jaltaɓe sen belama nde tawno jaltaɓe kañum ko rendini ko eko huufi ko kadi huufi ko maayo eyyi jaltaɓe huufi ko maayo nde tawno kala ko faate e gueɗe cubalagu hade goɗɗo namdede ko jaltaɓe namdere eyyi ɗum tagui noon Allah waɗi eɗen jogui kadi jaltaɓe ha timmi ɗum tagui noon so wiyama jaltaɓe tan kadi noddi ko maayo eyyi ɗum noon sikki ala weltare kadi wodini en caggal nde mbawɗen kadi namdede e ɗeɗo namde pattam lame kala ɗo mbawɗa yaade e gure dande maayo wuuro foof ngo garɗa e wuuro cubaloji ma yaltin ɗon kadi jaltaɓe nde tawno jaltaɓe wonko firata jaltaɓe ko gando beeli jaltaɓe ko gando maayo Allah rokki en noon eɗen jogui ɓen eɓen ɗo wone mabɓe ndeysan duttima e saare gonga kono noon eɗen keddora won wuurɓe nanɗo en ha keewi nanɗo heddoro noon goto foof e lefol mum ngol totta eyyi so Allah hokkima noon teddugal a fiilama ngal ɗon teddugal ko teddugal manggal eyyi kono noon sen belama mbiyen wuuro ngo en mbawa gaynude jaltaɓe wonɓe hen eyyi
ko noon tigi Ibrahima on kettima tigi Ibrahima Dieye cukalel laaɓa juuɗe ñamde wela mawɓe ko on tigi jewtuɗen Ibrahima aɗa wawi weddade dande sakket tan après mbaynoɗen bandiraɓe gudden ɗon reno rendi bewolo jene bewola ganda lada mbaɗi jirile gila ngawle ngarango leydi pena Moussa Bougari yeroy din sammaten jama mbalme ngawle ngarango jama jame duwera wuro samba ndere jaguru banna ɗoɗeri mi baba mal o wi kam bisimilla maɗa tan jeeri Moussa me Demba Jeeyi gorka yo mo balle walande salwe sampiran gorka ali pare caski nagge fala jeemayo ala reni balle walalde jama jame duwayre wuro samandere jaguru banna mi wale dabaye koyele mbara wacce gani Allah yo samimi mayo mimi jirili mayo ande mi ali janjali en ngara balle walalde salube sampiran gorka ali pare caski nagge fala jeemayo wadani waci bawe cabule jamma jame boke samani nawde jololi en mbale teme delu caski lambele gal jiggoɓe jamma jame en ngare puri sama mayel jeeri jama wele boge dogi jeeri mole walo jama jame kewi limorago nyalli burna baadi mi wale channel halaybe lambe jiggoɓe jammi jama jammi alfaali en jimi gando mayo mi haali mayo haali ko noon tigi Ibrahima Dieye Allah jarama a jarama golle ma ha jooɗi peewi ɗon tigi en beltanima bandiraɓe kala artunoɓe tawtorede tigi jonde men ɗo hande tigi e walalde e jonde men hakkude ma Ibrahima Dieye ko ɗon tan baynotoɗen bandiraɓe baynoɗa bandiraɓe tan ɓe mataw yeɓoɓe AOPD TV eyya bandiraɓe sehilaɓe ko adi foof Allah jarama on jarama kadi en calmini hettoroɓe walla yeɓoɓe AOPD TV ko adi foof ko télé keptinaɗe e nder téléji kadi bandiraɓe furankoɓe foof ene beltini Allah ene beltini télé ɗe nde tawno kadi ene waɗi heɗiyankoɓe ene waɗi kadi haaliyankoɓe ene waɗi kadi faamiyankoɓe kadi télé Pindi TV ko télé mawɗe e nder hande reedi Fouta ko adi fof sinno ko sagoji amen minen taw minen wonɓe ga e dande maayo emin mbawa yebde kadi télé ɗe no hanirta ni eyyi ko ɓuuri hen hewde kadi sen belam mbiyen gueɗe ɗe ɓuuri wawde hutorede ko diwan men toon ko wayno Dakar en ko nandi hen ɗum noon emin ñaagui hono président gardiɗo kadi télé ɗe nde wawata wallude furankoɓe ha mbawa kadi wattude yebde kadi télé ɗe nde tawno bandiraɓe fof hakkillaji men ene kucce télé ɗe kadi emin keɗo télé ɗe no feewi nde tawno ko jewte badɗe fayida mbatte nder hen kadi ko lowdili badɗi fayida mbatte nder hen ɗum tagui noon bandiraɓe ɓe fof hakkillaji men ene kucci e télé ɗe sinno ko sagoji noon furankoɓe ɓe fof kala ɗo jomum jooɗi taw ene yeeɓa kadi télé ɗe ɗum noon ko ɗum woni komin ñaagui kadi en duwanima télé ɗe nde tawno ko mbatton ko ne hawrani leñol ngol ene waɗi fayida bandiraɓe fof goto e maɗe kala ene yiro hen hoore mum ɗum noon emin jeeɓaɗe ɗum noon ñaaguima tan yo Allah kadi rewnu ɗum lawol ɗum noon en beltima no feewi ko noon tigi Ibrahima Dieye Allah jarama a jarama ko noon tigi ganduɗa kala directeur Pindi TV ene hetti ko kalata ko so Allah jaaɓi télé ɗe ko joni maɗe paaha toon kala ɗo fuutankoɓe jiiɗi télé ɗe jetto mbaɗaneɗe duwaw tan so Allah jaaɓi Pindi TV ko télévision jibinaɗe ko ɓoyani kono so Allah jaaɓi e ballal Allah e nelaɗo mum e ballal ɓiɗɗo pullo kala sembinde mon télévision Pindi TV e yidde mon e télévision Pindi TV inchallah ma télévision Pindi TV wattu yeɓede partout international yeeɓe ha gata Fouta ga kadi ga télévision ɗe ummini ɗum ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe ummini ɗum ko pulagu ngu so ummini ɗum ko pulagu noon il faut Fouta yeehan hoore mum so Allah jaaɓi ma télé ɗo ha e Fouta watta yeɓede hano hannirta ni bandiraɓe sehilaɓe ko weeli yonata ɗo e yesso haalirde he ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr jaggal noon to banggue kaɓirde to ko caddo walo bandiraɓe jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude
ɗo jam funnaange jam hirnaange jam ɗo hakkunde ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hejje hen ko ɗo tigi e Walalde dañi ko ɓe daño fijiri ko ɓe dañane ko président ɗi guittanima gueɗal ye ko Oyo TV ittanima gueɗal ye ko SD TV ittanima gueɗal ye ko joom gueɗal ka ittante gueɗal ye ko tumni pipiɗi ko gajarela ko Oyo pindi gallamɓe mumen ye ko kullumi pindi ko gajarela ko umminande lamɗa weɓata fodande balle balle mo Allah walli balle balle mo Allah walli mo Allah walli fo wawar balle mo Allah walli mo Allah walli fo wawar balle mo Allah walli ko Musa so Allah walli balle mo Allah walli ko Musa so Allah walli balle mo Allah walli Musa sodi ñalade balle mo Allah walli Musa sodi ñalade balle mo Allah walli ko pindi Allah walli balle mo Allah walli ko pindi Allah walli balle mo Allah walli mo Allah walli fo wawar balle mo Allah walli ko Walalde naaɓe Allah walli balle mo Allah walli ko Walalde naaɓe Allah walli balle mo Allah walli Musa sodi ñalade balle mo Allah walli balle balle mo Allah walli Walam taima walam taima ala yimte goru yimte Jom Mamadou Aliou jam siwonum gala neto bonnani iriyo sopulam ume babane Moussa Oumar Sow iriyo mer Walalde ndari bagalamba jara jasayeni birom bañi iriyo arda Amadou Gueladio Dieng iriyo yo arda Amadou Gueladio Dieng iriyo kedamayo Kumba Ibra Dadel on wiyete dame de fer jigo Bilal Biram beñi gannam tanu wuri sargane ñayi sargan umbe maɓe jammo nana jeewa so jammo o jeewi debbo wonay ŋunje oyo momti gonɗe e ɓi ñamande ndo manam iriyo rosule mamijo Amadou Niang Baalo kanko nawnomi building Amadou Niang yoyo ministére of keɗɗama keɗɗa jirile yerima yorugi babali yoli kuro iriyoyo somi yimɓimayo nodonoɓe famari Ibrahima mari Birane hamari mari jobbo cew kon decce kunde guiɗe goori amme Birane iniyo kaji min rendi sertata way nguyo sabba garno bele way noro Salif janjori ceene mari gorko ma telene sokka yummandugo bamma bofode kuttinde ni ngore bofode ndeni jirile bobel wilju wiljoɗo badi wilji jamma ñalawma ala ko fay weli ñamni mawni jeyinde janna jeey manore woyngu yo e ɓi liwel sawnima jaaɓel hiriyoyo demba goppaɗam yerimayo gorko aram sari ɓuuri goro mo ngabbay ŋurali kangol ŋuri garani calli Allah e mbaydama gelal yo demba goppaɗam keɗɗamayo keɗɗa jirile keɗɗa janjari woyngu yo kuccinde ni ngore bofori nde ni jirile bobil wilji wil jowno baji wilji jamma ñalawma alaka
ngari fade wari ñaami e mabalam Demba Sangode gela yo jaadiɗo baba mal baba e sara sambubu Yasine Waddu on yere Demba Sangode jaadiɗo Demba Njuuk hiriyo wire puneji laaliya o memaɓe jammo nana jeewa so jammo o jeewi debbo nay nguji jam jam dembam woynguyo kuccindeni ngore fatara wurmo jegjegere beeli jowiɗo jowanno beeli jowi koye dicco joobo pella fiɗa hajo kadi mbeɗe wonde ko tego ma foɓe